bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV jaam ñalle mon en garti hande kadi humdude aadi hakkunde amen e moɗon onon yeɓiyankoɓe kala saaha addande on windande janggen Pulaar caggal nde jettuɗen gueno jurmotoɗo jaafotoɗo o en jetti sababuji ɗi kala sababu woden ko jignaɓeɓe sababu goɗɗo ko musidɗo men lewlal pino Abou Samba Diop en jettima kanko e mawɗo galle o kono kadi en jetti haralleɓe wonɓe ɗo ɓe caggal ɗum en jetti mo ndenduɗen émission o hono Elimane Gaydou eɗen bismi noon hande musidɗo tedduɗo mo ganduɗa sen gaari e muɗum ma on gandu hol kañum nde wonno jeeya koye rewɓe dariɓe dadiɓe gendiyankoɓe yarlitaniɓe leñol ngol ittuɗo gueɗe mum fof hokki leñol ngol ɗum noon mi hokka Elimane Gaydou salmodira e moɗon caggal ɗum patinde musidɗo Elimane Gaydou konngol e yeeso ma Wamata a salminama juurama en calmini yeeɓoɓe ayaw Piindi TV en calmini kadi no feewi kadi e nanguɓe kaɓirɗe ha mbawen yiyede kadi ko kamɓe gon tonere en jettiɓe no feewi no mbiɗani salade aadi ɓuuri firtude aadi firtowo aadi ko gaynako dawaji enen kadi en firtani aadi yeeɓiyankoɓe kadi firtani aadi ha tengti noon kadi e nanguɓe kaɓirɗe kañumen kadi firtani aadi kadi invité men kañumne kadi firtani aadi ɗum noon wadde no mbiɗani tan konngol artema Baba Hammadou invité men hande o noon en kokkamo konngol haade men namdade holi kanko Sokhna Dieynaba jaam ñalli massa ñalle jam e min calminima min ñaguimama balɗe juuɗe battane moƴƴe kadi min jettima nde bismaɗa garɗa andini wonde noddude saɗani saɗi ko noddude noote sa wiyama hol Dieynaba Boubou holko jabotoɗa banden ɓe eyi bandiraɓe ko ardi fof ko salminde taw e yettude Allah e julde nelaɗo makko tedduɗo e yettude kadi jinnaɓe meɗen e juurade kadi serenɓe meɗen e yettude kadi sababu saabu nde tawno Pulaar wi mo yettani sababu yettata Allah e yettude ma an Hammata e Elimane Gaydou e haralleɓe kadi to banggue jagguɓe kaɓirɗe kadi kamɓe e kuuɓal debbo e gorko en calminiɓe ewa Hammata mi rutto e ko namdal ma ewa caggal ɗum mbiɗa hol min gam mataw ko namdal tan kono haɗata mataw won heeɗiɓe kadi ɓe kaldeten ko wona enen tan ewa sikki ala min mbiyetemi ko Dieynaba Boubou Abdoul jettetemi ko Sow ewa jeeyami koye to banggue babam koye presque Diakir to banggue nenam ko Mbiyeje ko Guddiɓe Mbiyeje Benaji to banggue Asli ewa min noon sikki ala mbutu meɗen dasa ko nokku no wiyede Charak ewa Allah waɗi en noon ko ɗo e Dakar gurdam min fof ko ɗo woni inchallah jarama eyyi Dieynaba Boubou a jarama eɗen jogui namde min kam taw mo jogui fodde wonde namde tati ha e nayyi caggal ɗum ɓayde ko min e Elimane ndendi yewtere nde ina wawi somi namdima namdalam omo wawi jokkude hen kanko namdal makko etoɗa jabade bandiraɓe metana jogo hen famamuya e gandal Dieynaba Boubou eɗen gandi jeeɗa koye fedde ɓamtore Pulaar holi juɓɓudi fedde ɓamtore Pulaar eyi Hammata ɗon kam to banggue fedde ɓamtore Pulaar to banggue juɓɓudi muɗum ko juɓɓudi gonnodi ɗon ndi tan woni ɗon saabu juɓɓudi fedde ɓamtore Pulaar juɓɓudi mum tumnino koye ko ardi fof ko bureau golle ngo ewa caggal ɗum ko ceete woni commune aji ɗi commune fof ko ceetal e gueɗal gongal ngal ko penɗe jokkiɗe e ceete ɗe ko ɗum wonno juɓɓudi to banggue fedde ɓamtore Pulaar Elimane ko jokkata hen ko noon o haali woni ko fayde batte catal woni fedde ɓamtore Pulaar enen garten koto cate to ko fayde batte cate to ɗon kalaten eɗen gandi so wiyama catal Pikine nenne kadi eɗen gandi golle ɗo gollata golle baɗɗe fayida catal Pikine namnotoɗen ɓe ganduɗa hoorema holko ko woni e catal Pikine kanko donc en tant que neni men Dieynaba Boubou holko woni e nder catal Pikine
eyi Elimane a jarama sikki ala to banggue cetal Pikine ko enen goni halfinaɓe ko fati e ngaalu ewa ko ɗum ɗon woni gollal meɗen to banggue cetal Pikine ewa sikki ala noon gueɗe goɗɗe keddiɗe kadi golle goɗɗe ɗe kadi saaha kala eɗen jogui golle goɗɗe ko wona tan kadi to banggue ngaalu ngu ɗum waɗi ɗum ton bang so tawi mi jaabima namdal maɗa eɗen gandi catal Pikine so wiyama catal Pikine ko tumni ko walla huufi ɗum ko fedde ɓamtore Pulaar so wiyama catal koko ganduɗa hoorema ko duuɗe gonɗe hen nde est ce que catal Pikine ene nane hol golle mum e duuɗe gonɗe e nder catal Pikine woni ganduɗa hoorema taw ko ceŋiɗe e nder catal Pikine han addani wiye catal Pikine mare catal Pikine ene janggina walla ene hebla ene waɗa kadi ne waɗanno ni eyi e nder oɗo saaha to banggue cetal Pikine ina janggina ewa cetal Pikine kadi ñiɓirde muɗum woni ko Kirmasara école Darou Missil ewa sikki ala to banggue cetal Pikine ina janggina ina jogui pengɗe ɗi ɓoyani tan ni ko biro ngo hesɗitina e nder on saaha kadi e nder on saaha ɓe jokki golle mabɓe sikki ala ne woodi toon pengɗe ɗe ganduɗa ko pengɗe jangguinoje tigui rigui ne jeeya hen to banggue pengal Acawele pengal kawral e nanodiral e pengal andu sehil maɗa e pengal gongal ga to banggue ngal ɓe inniri Farisilat to banggue Sika Mbaw e pengal gongal ngal ɓe mbiyata Kisal Jammugel e pengal Mamadou Alassane Ba ɗeɗo fof koye nder pengɗe cetal Pikine sikki ala koɗe pengɗe kadi jangguinoje kebloje sikki ala sen teskima rawane to banggue cetal Pikine e gardagol nder on saaha ardino ɗum ko Mamadou Mboɗiri joni noon ardi ɗum ko Salif Samba Sall ewa e nder on saaha ɓe mbaɗino heblo ni to banggue jangguinoɓe ɓe jaltino ni to banggue fodɓe hebde seedam faguji men waɗanomo ɓeeto ha gassi e nder saaha kadi heblo ngo kadi waɗama no foti waɗirede ni hitande heblo ngo ina duumi e ina waɗe to école Darou Missil ɗo ko ɗon heblo ngo waɗano e Baba Mat taw wonɗo ko joguiɗa e namde eyi on jarama somi faami ko jeena Boubou haali ko eɗen gandi fedde ɓamtore Pulaar tugni taw koye jangde yarlitare waɗi duuɗe sare nder leydi ndi waɗi pengɗe ɗe ndenti mbaɗi cate ɗe ndenti mbaɗi yiide fedde ɓamtore Pulaar Jeynaba walla sokhna Jeynaba mi yinno andude so tawi e nder kuufoli fedde ɓamtore Pulaar holi jencudi manan hebloji baɗaɗi ɗi ha yimɓe keeɓi seedam faguji hita sen ƴetti yeru joni haysoko hitande yawtude nde hol jencudi dañadi to banggue tawa koye batte jangde e nder duuɗe ɗe walla e nder pengɗe ɗe tawa ko fedde ɓamtore Pulaar huufi ɗum eyi min noon mi yiɗano woɗɗoyde ni to banggue fedde ɓamtore Pulaar so tawino en mbawi hadde tan to banggue cetal Pikine en mbawi tumnade hen walla e banggueji goɗɗi kono to banggue cetal fedde ɓamtore Pulaar e to banggue juɓɓudi muɗum e gueɗe mum goɗɗe ɗe kadi hawnaki ɗum kam no wawi andede ko ɓooyata eywa to banggue jangde noon to en ƴeewi to banggue heblo wango ngo eywa sikki ala jangguinoɓe heblaɓe hen ɓe ɓe waɗi gartam tigui rigui saabu en paami tigui rigui goho ɓe mbawi janggude ɓe mbawi windude ɓe mbawi hiisade ɓe mbawi kadi wadde ko banggue dosɗe cilluka e bindin e sikki ala ɗon sa ƴeewi to banggue mabɓe hande o koɓe jangguinoɓe ina yakora hande so tawi jangguinoɓe cohlama to banggue fedde ɓamtore Pulaar kamɓe koye mabɓe ɓe mbawi darade nden ɗon darde saabu hande o koɓe jangguinoɓe heblaɓe heptinaɓe tawi kadi ina mbawi jogade janggo e jaam duuɗe so tawi duuɗe udditama ha tengti e duuɗe ɗe jakoraɗe son keɓama e ko wayno projet walla ko nandi hen tawa kadi wona hunde bettore ko ɗum wonno fandare to banggue cetal Pikine ko cetal Pikine wanno juɓɓudi ndi e nder on saaha tabital Pulago yilirde towde waɗi hen junggo muɗum ko heddi ko ko jangguioɓe tokosɓe ɓetaɓe ɗon ɓe fodɓe hebde seedam faguji less ɓe ɓen kañumen ko rogere adande nde ɓen kañumen ko duɗal ngal ganduɗa koye duuɗe laamu he jeeyano joguino ɗum ko Iya Thiaroye woni expression Thiaroye ngal ɗon duɗal kanum wonno ko Darou Missil komin joguino duɗal ngal ɗonne kadi heeɓi ɓetede ha heeɓi won tolno e duuɗe goɗɗe kadi no ɗon gonno duuɗe ɗiɗi kadumen nene jeeya e ɓetaɓe ɗon ɓe
ngal ɗo ɗeɗon duuɗe kanum en ko tabital pulaago Europe e tabite pulaago cete ɗe fof mbanno feere mbaɗi pied pour yoɓde jannginoɓe mbawa jannginde to baŋnge duɗe ɗe hen duɗal gotal wonno ko Thiaroye jogino ɗum ko sokhna Fatimata Sy duɗal gongal ngal jogino ɗum ko Fatimata Ba wonno ko Darou Missil ɗen ɗon duuɗe ɗiɗi kanumen nene jeeya kanumen yanti e duɗal ngal joginomi rawane ngal ko ɓen woni ɓetaɓe ɗo to baŋnge tolno rogere adande nde ɓen poti wadde heblo e nde ɗo hitande ene yakora to baŋnge ne jeeya e programme to baŋnge juɓɓudi cetal Pikini jooɗade mbale ina waɗana ɓen ɗon kamɓe enne heblo ha mbawa abbade ɓe to e nder on saaha mbale janggo e jaam jannginoɓe ɓe ne mbawa sarade walla kadi so tawi ɓe jiiɗama heblede won fannuji tawa ɓe ngala to baŋnge caɗele to baŋnge bindol ngol e to baŋnge hiisa o ɗum waɗi e to baŋnge jangde nde hikka noon duɗal gongal ngal woni ko sikam mbaw ngal kadi ko min jogui ɗum sikki ala ɗeɗo balɗe tan to baŋnge nelaɓe ministére o woni deyali ngari ɗon ɓe ɓeeti duɗal ngal timmini lebbi 9 ɗi uddititta duuɗe mabɓe kamɓe uddititta tan koye duuɗe laamuɗe so duuɗe laamuɗe udda so udditi kadi ɓe uddita eyo ngal ɗon duɗal woni ko sikam mbaw ngal ɗon kadi ha hande eɗen dokka ɗum ñalɗi pour wasde sarade ha golle ɗe mbawa fuɗɗitade ewa to on ton baŋnge sikki ala heddi noon koto baŋnge jangde adande nde e jangde nde wonande dow muɗum joni nde to baŋnge no ministére o telliniri ɗum to baŋnge juɓɓudi mbawka ka ene jogui ne serti seeɗa to baŋnge serdi ɗum ko adan yimɓeɓe ko enen tan joganino koye meɗen to baŋnge jangde ko pelle ɗe tan joganino koye men to baŋnge jangde jangguinanno tan ko bindol e hiisa ko heddi koko jirwinoji ko wayno joni semaine alphabétisation wonɗe ñalawma ñalɗi ɗemɗe guindiji ɗi jirwinoji e ko nandi hen ñalɗi pine jewte e ko nandi hen ko ɗum ɗo ɓurno wawde hutorede hen kadi koto baŋnge yarlitare nde wonno joni noon ministére o e nder o saaha laamu ngu ƴetti jangde nde waɗi ɗum no comme dogue ɗiɗi ni rogere adande nde ko to baŋnge jangde sukaɓe ɓe woni lecture pour tous ƴeewede tawa sukaɓeɓe so tawi ɓe puɗɗorima to baŋnge ɗemɗe mabɓe ko nden ɓe ɓurata wawde soɓe naatoyi e ɗemɗe keddiɗe ɗe ko wayno français walla arabe walla ko nandi hen e nder on saaha ɓe ɓurata wawde famde kadi yawde famde ko heddi ko wadde wiya yoɓe puɗɗoro to baŋnge ɗum koto baŋnge duuɗe ɗe laamuɗe wonande duuɗe to baŋnge école aji ɗi ɗum ko sukaɓeɓe kono ɗeɗo duuɗe ɗe kalanmi ɗo kanumen ko duuɗe mawɓe kono noon kadi ɗeɗo ɓe jakori hen ko joni wallude ha tengti to baŋnge rewɓe ɓe saabu sa ƴeewi Pulaar ene wiya mawɗo amanta mere sa wi mawɗo subaka kala yo ara mo jangga ala o yitota ko hen hoore makko goƴa makko ka o ala ko yiyata hen e nder o saaha ne wawi tawa o jogota ko hen won coftal ɗum waɗi ɓe ƴetti janggi heblude yimɓeɓe mbawa janguinde tawa jangde nde ne yaadine to baŋnge métier so tawi koto baŋnge ga e Dakar ko wayno pewnugol cabune en ko wayno pewnugol eau de javel en ko wayno pewnugol jus uji ɗi e ko nandi hen walla jarameje ɗe tawa jomumen ɓe ina mbawa yeeyde ɗum kadi ko naftortoɗa kadi e nder galle ma ko guila e cabune aɗa soodo en eau de javel en tawa aɗa fewnana hoorema kono kadi aɗa wawi kadi waɗande hoore maɗa kadi to baŋnge aɗa yeeya aɗa daña hen jencude e ɗum waɗi kala duɗal kadi ɓe wonko ɓe ballitta ɗum to baŋnge ngaalu so ɓe dokki ngal ɗon duɗal ngaalu duɗe ɗe e nder o saaha duɗe ɗe keeɓa on ɗon ngaalu puɗɗoro ɗum to baŋnge golle ɓe mbaɗana ɗumen hebloji tellinama kadi ni hay to baŋnge mairie ji ɗi kañumen en jogui hen ballal to baŋnge hebloji ɗi e ko nandi hen e nder on saaha tawa so jomumen ɓe hokkude gollal humam binne walla ittude ngaalu dokka ɗum humam binne ne ɗesi teddude wadde ɓe mbi alay saago ɓe jangguine ko ardi foof wawde windude e wawde hiisade kisorɗe nayyi kiɓɓe ɗe woni ustugol ngol ɓeydugol ngol cowgol ngol e peccugol ngol ewa jomum o wawa hiisade wawa lirde wawa windude e nder on saaha wawa heblede janggo e jaam o wawa kadi rokkede defte tawa ko tugnorɗe tawa kadi kanko hoore makko omo wawa jogade hen gurdam makko walla fedde nde e hoore muɗum ɓe dokka ɗumen hay ko udditir compte mumen banque tawa fedde nde sertata ene liggo gartam ne artana to baŋnge fedde nde kono kadi kamɓe rewɓe ɓe kadi tawa kadi eɓe liggo hen wonko artantaɓe hen so tawi noon koto baŋnge dowri ndi ko wayno kosam en formation en ko nandi hen ɗen ɗon gueɗe kadi ina mbawi waɗede e nder dowri ndi
wadde juɓɓudi ndin ɗon telliɓe mbaɗani ɗum tugnorgal woni deftere ɗowirde nde ganduɗa tawi ko ministére o waɗi ɗum ina ko goonga to banggue jangde nde no janguiniranno ɗen ɗi woɗɗodirani kono wonko fuɗɗi waylade e jaɓɓe ɗe ha tengti to banggue mbawka ka saabu jangde hande tugni koye mbawka goo mbawa hunde nde ɗiɗi jaɓɓal ngal mbattangal tawa aɗa wawa ɗum naftorade wadde ɗum ɗon sa ƴeewi hankadi namnima jangde nde yo waylono wano hankkini tan jangguinde tan tawa ko bindol tan e taro e hiisa walla ko nandi hen ɗum waɗi toon banggue hande jangde nde wona e juuɗe men tan woni wonɓe ndenduɗen wadde wonko wayli hen seeɗa joni ko wayno laamu ngu no foti duuɗe hande laamu ngu rokki ɗum ko fayta batte duuɗe pulaar walla mbiyen pengɗe pulaar taw ko goyɗe catal Piindi cellini ɗo waɗi ene jangguina hande no foti duuɗe hande goɗɗe taw kadi mbaɗata way kadi ɓerande no foti duuɗe hande goni ɗo eyi e to banggue cetal Pikini hande sa ƴeewi way kono elle ko kangal huufi cete keddiɗe ɗeni saabu heblo wannogo ñande heblo wannogo ɗo rawane ngo cetal Tingueji ina hen cetal Guédiawaye ina hen ɓeɗo fof no jeeya e heblo e ɗum waɗi noon artira e junggo tabital pulaako pour huufa golle ɗe saabu ko cete ɗe ko kanum en fedde nde wawi tugnade koye dow cete ɗe wawi gollodirde kadi ko cete ɗe kono ɗum fof e waade noon haɗani kam oɗo programme gonɗo ɗo ko enen gonnoɓe tintani programme o kono programme o ko ɓooyde walla mbiyen juɓɓudi ndi ko ɓooydi saabu duuɗe ɗe ɓooyi jangguinde gila fari jooɗaki ɗe ɓooyi janguede ɗe ɓooyi woodde tawi gila fari jooɗaki wonno hen duɗal pulaar ko duɗal faasi gotal onne koye mabɓe jeeyano koye mabɓe wondi kono kan ñaaguinoɓe yiiɗi janguinde ko pulaar caggal nde yeehi ha fari jooɗi noon fari waɗi feere ha tabital pulaago dañi hen damal e nder on saaha Tingueji naaɓe ɓen daari han dañi toon duuɗe 3 to banggue pulaar o enen dañƴen to banggue tabital pulaago Sénégal dañi ko duɗal gotal to banggue Malika Montagne ne joguino GIE goto kanum en dañi duɗal gotal e to banggue Fassy kanum Thiaroye jangguinanno ko duɗal pulaar e hikka noon ɓe batti duɗal Fassy ngal wolof kono Fassy jaɓani ɗum waɗi hikka Fassy jangguinani wi ko wawa jangde ɓe ɗaccat duɗal mum ngal wona pulaar tan walla kanum waylani jaɓɓal ngal wonno e dow mum ngal duɗal mum ngal yiiɗa waylede kanum salaki jangguinde ɗum ɗon saabu ko keblowo to banggue ɗemɗe ɗe foof ne heblo e wolof ne heblo pulaar kono yiiɗa duɗal mum ngal wayle yiiɗi tan ko duɗal mum ngal ɓenna no wanoni wayano wanoni ɗum waɗi to banggue Fassy kanum hikka o jangguinani duɗal ngal duɗal Malika Montagne ngal kadi hikka jangguinani wadde firti ko woni ɗon hande ko woodi ko duɗal ngal tabital pulaago Sénégal jogui ngal e duuɗe 3 gonɗe Tingueji ɗe ko ɗum woni ɗo Baba Hamad eyyi onon kala on jarama eɗen gandi jangde joni ɓe mbi wonde ko nandude e aduna ɓuuri nandude bamum eɗen gandi joni jangde nde koko wayli saabu ministére toppiti ko fate jangde ko joni jaraten koye laamu ngu addata ko curriculum de l' éducation curriculum de l' éducation wonko namdi ko gande goɗɗe ko jiiɗa tan e yoen janggu ɗemgal ngal tawa so goɗɗo timmi hen ne wawi binda goɗɗo timma hen jangga goɗɗo winda tima hen an jangga diwi ɗon joni heddi ko yimɓe janggata ko jang tumnide humpito woni ko golle ɗe ɗum woni AGR uji kaali saɗi tottata yo won AGR ɗi alay saago ɗo yarete ɗo yimɓe tinno e ummade tan e jangde less lettere nde sibu so tawi yimɓe ne yiiɗi jeeyede ko laamu waɗata ko alay saago yimɓe ɓosa seeɗa jangga karalleje kese ɗe jangga ko faati e tawa tan wona duuɗe less lettere ɗe janggata jomum janggi phase 1 phase 2 tan haaɗa ɗon tawa hayso tawa janggi tawa ha gandal mum haadi tan koye kiisoɗe nayyi ɗe ɓeydugol ustugol ɓeydugol e cowgol taw ɗon tan haaɗi ala poti diwɗon hankkandi Dieynaba mboɗo jogui kadi namde ɗiɗi goɗɗe hen gotal ko oɗo saaha fedde ɓamtore pulaar wonti tabital pulaago inde nde hoko wayli ɗum e famamuye maɗa eyyi ɗon kam ceerno Hammat inde tabital pulaago Sénégal holko wayli ɗum mi anda Elimane eyyi ko noon a jarama Baba Hammat a jarama no fewi kadi Dieynaba ko haali ko
ɗum ko fayta batte catal Pikine ko kala ko namniɗamo henete machallah omo andi ɗum no feewi kadi omo laaba ɗum kadi ko neɗɗo kebluɗo hen neɗɗo kadi jangguinɗo hen neɗɗo baɗɗo hen golle baɗɗe fayida hande so wiyama jangde en ƴeewino nden won pengɗe gonnoɗe ɗo yeehi ha ɓooyi pengɗe ɗe maayi ha pengɗe ɗe goni ɗo ɗeɓɗe mayri holko tagno pengɗe ɗe mayde ko jangde nde ɗon yimɓe tan ndewno walla ndewno tan ko mbaɗa pengɗe tan mbaɗa yiiloji mbaɗa pijirloji ko ɗum wari pengɗe ɗe walla ko holɗum eyi ko ardi fof ko alay sago ganden to banggue jangde ɗemɗe gendije eyo adan wonno tan ko yarlitare e nder on saaha kadi woto en jejjit koye kesam hesagu wonno hunde kala kono fuɗɗo ma wat caɗele kono nde yeehi ha caggal ɗum kadi e nder on saaha wasnode en wonde duumiɓe hen to banggue kesam hesagu ngu haɗano kam nder on saaha jangde nde no wuuri no hannirta ha tengti e projet ko banoɗo projet PNVA mo Mamadou Anne état Mamadou Anne mo Hammat Thiam o wonno coordinateur makko ewa nder on saaha jangde nde no wuuri hay nder nokkuji goɗɗi ɗi e cete goɗɗe ɗi fof jangde nde no wuuri e gardugol Yero Doro Diallo to banggue cetal Pikine e nder on saaha juɓɓudi bandi fayida ne waɗanno jangde nde ene ɓurno yaaji kono noon sikki ala so hunde waylima tan kadi wodanno jaɓɓe goɗɗe mbay ewa yeehi ha ɓooyi noon projet ji naati hen e projet ji naati hen a tengti ko wayno projet PAPF e projet papa e projet ji goɗɗi e goɗɗi tan naati hen nde ɗin ɗon projet ji naati hankkadine wonti moni kala yo wat requête muɗum ewa kala joguiɗo récépissé ne wawi wadde requête mum e nder on saaha yimɓeɓe mbaɗi requête aji joguiɓe ngaaluji ɓe fof keñi tan mbaɗi récépissé ji mumen mbaɗi requête aji mumen naati e nder cete ɗe pengɗe ɗe e ko nandi hen guuri tan dañi hen duuɗe ha heewi ewa nde yeehi ha happu o timmi tan kanumen hankkadine ko mbaɗi rapport aji mumen kaljiti duuɗe ɗe ñifi hawre jangguinoɓe ɓene hankkadi gowino jobdi hankkadi jangguinde ɗumen e yarlitare nde wona hunde wemde ewa jangguinteɓe ɓene gowino jangguinede tawi ala ko manquirta ɗumen to banggue kaɓirɗe en e ko nandi hen ewa hawre e nder on saaha pelle meɗen daraniɗe ko fate ɗemɗe gendiji ɗe ngala doole ewa sikki ala ko ɗon addi caɗele ɗe addi sarare nde nde yahata kadi ha yimɓeɓe keɓɓetoyo tawi Pulaar o fuɗɗima tawi ɗemɗe ɗe puɗɗima dañde caɗele sokhna Dieynaba a jarama mboɗen kedduɗen e waktuji men natti hewde e namdal tan gongal ko tokosal kadi mbaɗa erago faade ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi mbaynoɗa bande en e oɗo saaha ɗo wonti tabital Pulaagu ɗo holi eɓɓoje jogani tabital Pulaagu e humpito maɗa jogani leñol ngol to banggue jangde caggal ɗum sa jaabima gadda wasiya ma erago ma faade ɓiɓɓe leñol ngol e on saaha mbaynoɗa bande en Allah jarama a jarama eyyi ɗon kam toon banggue sen ƴeewi to banggue eɓɓoje goɗɗe eywa Pulaar ene wiya ko defete ɓendani welani rottude eywa mawɗo fari wonko waddata Allah andi noon beele ma heeɓ walla heɓata kono no wadda e mbaɗa ma wod duuɗe ɗe dañi pour wawa ɓeydade e duuɗe goɗɗe ɗe ɗum ɗon kam mina anda eywa kono gueɗal gongal ngal wona ɗum woni ko fandare meɗen eɗen gandi to banggue fedde ɓamtore Pulaar walla tabital Pulaagu Sénégal e nder o saaha ko rafi o tan teppi e to banggue kisɗitingol yilirde nde to banggue wasde wadde congrès o wadde sa yi so rafi o ustima hawnaki so cete ɗe jooɗi no joyi tawde cete ɗe so jottima e nder on saaha no wawi kadi ɓe jamira yo congrès o wat ko kamɓe jowno soɓe jamiroyi e nder on saaha no wawi e nder on saaha so tawi cimti ɗi gaari hawnaki ma ande holko ɓe golli e hawnaki kadi ma ande kadi hol kuccam ɗam ɓe jogui e hol eɓɓoje ɗe ɓe jogui to on toon banggue ko heddi ko ko mbasitomi to banggue yimɓeɓe ko caɗele ɗe ina goodi e wato banggue ministére o min jeehi min mi joɗodima e makko caɗele ɗe ko to banggue jangguingol ngol no tellinira ni tellinako tellinako e inspecteur uji gonɗi e inspection ngaji ɗi ɓenne kadi tellini ɗum koye jangguinoɓe wonɓe wonande jangde sukaɓeɓe kam ina waɗi caɗele no fewi saabu jangguinoɓe aɗa yiiya jangguinowo nawe to wolof taw o wawa jangguinde wolof aɗa yiiya jangguinowo o nawe Pulaar taw o wawa jangguinde Pulaar o janggani Pulaar e nder on saaha ɗum ɗon no wonno e haareji ɗi ganduɗa beele ɗum ɗon ina wawa waylade hunde nde yo rokkita gueɗal muɗum e nder o saaha noon elle
artirama e moni kala yo ƴeewa wawɓe jannginde ɗumen janngina ɗumen taw wona jannginoɓe ɓe mbawa jannginde ɓe tottete kala mo wawa jannginde ƴettetake hen kadi artirama e juuɗe jomumen ɓe ɗemɗe ɗe tawa ɗemgal hen fof jangguinta ɗum ko jangguinannoɓe ɗum gila adana ɓe kono ko caggal haareji mawɗi ewa ko heddi ko mbasitomi yimɓeɓe tan ko hunde kala kono ligge ɓuuri moƴƴude ko liggore hakkille nde tawno neɗɗo ko neɗɗo tan wawi wonde so wonani neɗɗo o annata ewa gondigu kadi e koddigal e jotodiral to banggue rendo e renduɓe ko peccata ko alay saago tinnare wona hen nunɗal wona hen kadi yondinare wona hen ewa gueɗal gongal ngal ko mbiyanmi tan yimɓe meɗen ɓe to banggue en keɗima président o wi binditogol ko ɓoyata ina waɗa binditogol to banggue yimɓeɓe keewal leydi ndi foof ina windite ewa enen noon eɗen joguino saɗede wotere to banggue binditogol ngol to winditorade to banggue kinɗe o ko naggam ɗum kadi yen ndento ɗum ɗon so tawi eɗen bindito mbiɗa sikki yen mbi ko ardi fof ko en fulɓe ewa kalaten ko Pulaar wadde mono windito fof yo windito inde wotere taw wona leñol gotol ina feccire to banggue kinɗe ɗum ɗon yen ndento ɗum ko heddi ko hirjinoji to banggue galleji ɗi kadi yo tinno mate sukaɓeɓe ina paama ɗum ɗon e gueɗal gongal ngal ko yooɓe tinno kadi mate sukaɓe meɗen sukaɓe jangguɓe tigui rigui ina mbawa jeeyede hen binda hunde nde e nunɗal tawa ɗemɗe ɗe fof poti hen muni hen kala rokke hakke muɗum janggo e jaam so ɓerɗe ndeeƴi e nder on saaha gollodiral ngal ma weeɓ Allah jarama Elimane sikki nanama famama ko kalɗa ko bisimilla kono o jarama no fewi ko haali ko ko mbiyata ko fayi e ndag ko heƴata e barme ne kadi en jettimo no fewi heblo ngo haalata ɗo ngo ko kanko hebli amen kadi ganduɗama jangde wonde fayida o janggi min ha joni kadi enen kadi ko catal gonɗen ɗumne kadi wadde eɗen gandi golle ɗe o gollortonde en calmini kadi président ceerno Salif e Mamadou Diawlol a jarama no fewi kadi en jettimo no fewi Baba Hammar eyyi wadde en garda men ha ɗo ɓe mbi ko faye dammol ko heƴƴata e barme en jetti kadi Jeynaba Boubou e notade mo e noddadu meɗen kadi ɗo ko kanko jeeyi ɗo wona koɗo ɗo hande tan wiyama bismil janggo ko kanko bismuto heddiɓe kadi no mbiyeten ni dendagal leñol ngol yo yimɓe tinno keblo so jiiɗa daɗede saabu école aji ɗi ko pullo jangguinta fulɓe mais so pullo heblaki wawa jangguinde fulɓe kala mo heblaki wawa heblude eyyi ɗum noon tinnoɗen mone men kala yo heblana hoore mum heblana ɓesgu muɗum oto daɗede bandiraɓe musidɓe tedduɓe encore une fois en jetti Ndeye Fatma Sali en jetti Amadou Touré en jetti Gandouɗi Fadiga en jetti Madame Sall Dak Mbaye en jetti Seydina Oumar Sow onon kala on jarama ha sa goɗɗo Allah jarama on jarama